bandiraɓe musidɓe tedduɓe rendaɓe gurdam ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke saha o ɓe ɓiɓe ɓani woɗɗuɓe ɓadiɓe wonɓe jamma wasani wonɓe jalawma ɓiɓɓe fulɓe ɓe funnague hirnague rewo e worgo en calmini moni kala on calminirama kedi juuɗe ɓerde sikki ala ko soyneteno so sami hocce bandiraɓe enen gandi on mbiyanom surprise uji kewɗi ma ar ɗo e Fuul TV DG men Fuul TV ko añat ko nandi o addini men machallah ko hesɗi pul bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe o rendini fof guile juddu jeeren juddu waalen juddu teren fof ndenti ɗo enen mbaɗ série men gandanɗa hoorema machallah mi wita on jiyan ɗum hay nokkude kono noon son jii on jiitata saabu ko série gandanɗa hoorema koko parna te ɓiɓɓe fulɓe yontaɓe tigui rigui jiiton hen mon jii hen kedi ayawuji keesi pul bandiraɓe ala no mbatten sowona garene Yero Sow. Assalamu aleykum wa rahmatullah sohna Oumou mbaɗɗa aɗa selli mi salminim sikki ala machallah en jii ko wona koye dow mum hande ko jonde men e préparation série men mawɗo donc ko mbita ɓiɓɓe fulɓe kono no gowmi wiide ni tan aɗa andi sa jeeyama e leñol gona jeeyeɗa e acteur uji culturel leñol ngol pour min kala ko wonata fandare ma wonata tan ko yo culture yo leñol ngol yaare yeeso et c'est ça qui nous motive à chaque fois et aussi hande amin goni e dernière réunion amen pour préparatif tournage série Nimsa Guilli. Je pense que ndananuji kewdi nan ɗo il y aura aussi beaucoup de surprises te inchallah rabbi mbiyen mi tan ko bandiraɓe yoɓe gandu koɓe goyanno banggue goɗɗo ko ɓe dañi ɗum surprise aji noon so wiyama noon wona koko haale donc noon c'est pour vous dire tan jokke wadde abonné et jokke wadde like et pour ne pas avoir surprise par exemple série o fuɗɗo taw an a tinani série o donc a waɗat abonné beele so fuɗɗima mbawa et noon mi wiyat bandiraɓe noon guiley casting o ha nde série o parata foof kala tomin tolni e banggue ligguey o ma en mbaɗ ɗum partagé ɗo e Fuul TV ma Oumou Dieng jetta micro mum ma on jii nomin tournata peut être que ɗum heewani yaltinede e banggue peut être série ji e ko way noon nomin tomin tournata liyewuji ɗi gonka amen e fijirde amen e jalede amen hayso taw min piyodiri gobbe ma on jii ɗum komin ñagaki ɗum Allah mais machallah c'est pour vous dire tan guila début jusqu'à la fin du tournage kala komin mbaɗata hen ma en mbaɗ ɗum partage avec les internautes. tigui rigui on woni cuklel ɓuura duuɓi mari fayida machallah waɗi keɓe mbaɗi o waɗi kedi keɓe mbaɗani iya eyyi sikki ala o woni baba Ablaye Samba Sy onon gamtiyide ayawo makko waddi rôle makko e série o kanko woni joom galle Yacine Seydi Sy mi salmini maaleykum salam mi salmini bandiraɓe foof yoɓe mbimi e wimi e wimami foof mi salmini ɗumen eyyi ko mbiɗa koko noon e min jiyata série mon o kadi no mbiɗamo ni Nimsa Guilli noon wonko woni hen ha heewi paami holko woni Nimsa Guilli naata e Guilli anda ko woni Guilli daña hen probléme Nimsa ko wasi andude holko woni Guilli noon mbo sikin sall jaaɓi en ñaagui Allah yo rew ɗum bolol eyyi mbaɗen hen ko mbawɗen ko sukaɓeɓe noon gaari vraiment jiɗɗen ko sukaɓeɓe yo mbat ko ɓuuri komin mbaɗi ko minen min péri lawol ngol ɗo min mbawi hadde eyyi nde hay haalpulaar suusano haalde e radio Sénégal ko minen kaɓa ha haalpulaar watte haal ɓiɗɗo pullo haalde watte e radio Sénégal donc somin gaari hande min jii kadi sukaɓe waɓe ni ɓesgu waɓe ni yo Allah wallu eyyi mi weltanima on weltanima Yero Sow aussi vraiment baba wiya ko ɓendata ko wel so fasi urat holno jiirɗa renduɓe ɗon no min ko jiimi hen tan ko ay haalpani ne mbi sa yi dental ko mawɓe ɓolɓe goni hen sa wawi kuula sa yi dental ko sukaɓe ɓolɓe goni hen sa wawi kuula kono so woni ko sukaɓe e mawɓe gondi ngal dental yaata tan ko yeeso. Ah, ça c'est ma chérie bien-aimée debbo mo duyi wona banggue mo innirtortoɗa o handa en mbimi Edi ala hen debbo mo duyi e debbo mo Edi c'est ma sœur Dieynaba Sow jontaɗo leñol a salminama juurama eywa mi salmitimama Oumou Dieng e weltare kadi ko jimami ɗo e Fuul TV no wayno c'est nous dans nous famille o fof ari ardi nde jimami e Fuul TV kadi mi salmini dendagal jeeɓowo Fuul TV kala to ɓi pullo woni fof mi salminima mi juurimama
kanko woni banum debbo baba Ablaye Samba Sy e série o. ewa ko soynatono so sami hani ko hoccede so wiyama nimsi gilli noon ko hunde ɓoyde defede ɓoyde haalede hande noon mbiɗa sikki ɓiɓɓe fulɓe wonko mankano par ce que min mi tampi e noddali holto série momin jiiɗi série dariɗo lang ngam addande min komin jewni mi wiyaɓe modde noon kala to ɓi pullo woni daroɗe e peewal daroɗon daaron ƴeewon nimsa gilli komin gaddoyto ko gandon noon wona hunde wemde te inchallahu rabbi mon ji kadi ko hesdi pul ko ɓiɓɓe fulɓe ɓe fof jinno yiide noon tigi bandiraɓe on ji parrain hande ayaw Fuul TV machallah on parcours mawni e série men nimsa guilli parrain kañum rôle makko e série men nimsa guilli kanko yaadate Soucha ɗum ɓuuri wondinede ko surgo Soucha kalen tan eyyi bandiraɓe on calminama juste wiide on c'est un immense plaisir d'être là e andinde yimɓeɓe hande série nimsa guilli est une chose mo ganduɗa hoorema leñol pulago ɓooyi ɗum fadde par ce que merci aussi à Yaro de jogade haqqille wadde moderniser hande art pulago ngu par ce que auparavant jiyanɗen ko la plupart du temps ko mawɓe rek gonanno hen walla won certain afruji mais hande ils ont compris pour créer un nouveau nom il faut aussi aller vers la jeunesse et enen foof nangodiren ballodiren ƴeewen waɗande pulago ngu ganduɗa ko waɗi fayida et inchallahu rabbi sen darima on va y arriver donc bandiraɓe oɗon paada e keewal e peewal mbaɗen ko waɗi fayida inchallah machallah noon tigui bandam indema e yettode min ko Adama Ba mbiyetemi Seydi Ba hol rôle ma e film eyyi min komi frère Yacine e nder série o no jiiruɗa série o eyyi sona weltare en tant que ɓiɗɗo pullo hande somi noddama e dental bangal ni yomi ar mi jeeye hen vraiment ko weltare mawde wadde ma wulma welma yette ha mamin natan mon e tarode nde foof on jiyata haydar min gaccata o woni poumon am gauche o woni Yacine Sy la plus belle ma chérie salut a salmitama Oumou Dieng noon tigui Yacine hol rôle ma e film o rôle am e film o sona tan komi debbo e nder galle muɗum e wonde sukaɓam e joom gallam aɗa fama tan joni kay somi haali rôle o wajiɓe jawat famde accir noon tan mais Yacine gollo lawol ala yuppude diwlinde minani an diwlin e ndiyam tan juppata yimɓe mi yuppani hay goto yimɓeɓe goni koye findinede nawligo wona haydara nawligo kay ala ko woni sa wawi joɗɗa sa wawa kocca bagage ma jaaha kono yuppude diwlin en walla won gueɗe jarani koko hollirte tan kono mi wayani noon yo leer mais nawligo ina weeli sa tawi kono sa tawama welani Oumou Dieng nawligo ala fof ko weeli hen sa tawi yo sa tawama nawligo ko nawligo tan wiya ko masala ha noon sa tawi ina saabu mbimi sa tawi e sa tawama fof goto woto tampinɗo yimɓe ni noon tigui bandiraɓe ha hande koye série men nimsa guilli hen gonɗen oɗo woni gardien baba Ablaye ɗum woni rôle makko e film o mi salminima salmitimama Oumou Dieng Sala ko weltare mawde arde o série kono mbirɗa ni ko noon min woni gardien ndeɗo Amadou yoɓe wa Fuul TV maɓe jii komi meeɗa yiide maɓe jii gardien mum meeɗa yiide a jogui doole affaire o wona doole affaire o ko technique te technique o nan ɗo ete wima noon ete wadde yooɓe paada o jogoro wonde rival joom suudu Yero Zeyna mi salmini eyyi an kadi a salminama mi salmini kala musidɗo pullo men kala to woni no jiiruɗa série o waaw série o ko wiide tan fulɓe ɓe yooɓe fat série o par ce que comme ko mawɗo meɗen haali ɗo joni mama men baba men o wino fulɓe ɓe fotino ɗum wadde ɓooyi kono en galano on sens Yero heeɓi idée o waɗi ɗum puis o waɗi hen réunir jeune et vieux par ce que kala nanɗo Yero andi ko nanan Aissa en e goɓɓe ɓe annanta mi wawa halde inde mabɓe mais ɓeno ɗo donc c'est une sens minen jeune nattuɓe hen joni ɓe min kollira culture pulagu min naɓa haala pulagu yesso inchallah sikki ala ko nouveauté e écran wadde Yero addi ko hesti waaw Yero addi ko hesti donc min ñagantomo tan duuɓi juɗɗi e cellal sellirede ɗum tan min ñaga tigui rigui o wonata ɓi Yacine e série o mi salminima mi salmitimama bonam debbo indema e yettode
min mbiyetemi ko Ndiaye Amara Guissé surnom Mimi Amar. surnom makko Mimi Amar. Mimi Amar e no jiiruɗa série série o inde mum wiyete ko Nimsa Guilli. Nimsa Guilli noon kan nan ɗum fof kada mbawɗo ɗum wadde dundu ma andu ɗum. Mbeɗa ñaagui Allah tan mbaɗen puɗɗorɗen e bisimillahi gasnen alhamdulillahi rabbil alamina ndaxte dundu e wuurde hol différence dundu e wuurde holko woni différence par ce que Nimsa Guilli ala mbiɗa kal baɗɗo dundu e wuurde holko woni différence dundu e wuurde e wona ko gotum gay machallah bon sukaɓe ɓe jii toon ɓe série o noon yo Allah wallu ha kal gonɗuɗo ne miyop guite mum laaɓa ceerno machallah o woni petite sœur Mamoudou Kébé e Safaye mi salminima mi salmitimama mi salmitimi wonɓe ɗo ɓe foof mi salminiɓe no jiirɗa série o eyyi mi weltima e série o kadi mi yi alhamdoulillahi rabbil alamin kadi mi ɓooyino yidde ɗum Allah waɗi kadi garmi e série ko ganduɗa koye leñolam jeeya kadi yettere Allah sona weltade ala ko mbiyanmi hen kadi men ñaago yo Allah faw amen junggo ha to min jiiɗi yettade ɗo foof e série o min jetto toon inchallah min sukaɓe ko foppiɓe neɓam e kadiam machallah o woni Soucha Diaw kanko wonata ex parrain o rutto o wonta chéri Mamoudou Kébé Soucha mi salmitimama ça me fait vraiment plaisir de participer et nadde série o woni bébé Aïcha kon natti bébé o joni o wonti mawɗo Aïcha mi salmini eyyi a salmitama a juurama machallah weltade tan kadi e weytade hande yero kadi waɗi no waɗanno wawi miɗo wawi wiide kala ko feerno wadde ko ganduɗa foof yen beltinoma hen yoɓe gandu ngolɗo ɓurata ko yimɓe jeeyata ko e Nimsi Guilli minen ɓe jeeyatɓe ɗum wonko min gandi hen happade min mbiyata ko mbatton hen hakkille no feewi saabu momin gaddan ko gandanɗa ko c'est extraordinaire inchallah ça va vous plaire a wuuri Nimsi Guilli walla a wuurani Nimsi Guilli mi wuuri ɗum mi wuurani ɗum mini gonder ma laaɓ noon tigui sikki ala o woni Mo Mélodie hay kankane ayaw makko on mbatta présenté Mo Mélodie machallah gorko pullo jontaɗo américain a salminama a salminama doole j'espère que tout va bien aɗane jaam yeɓeɓe Fuul TV on calminama no jiiruɗa série o Nimsa Guilli so wonata ko film goto mo ganduɗa ko ɓuuri mawnude film uji min kam mo puɗɗimi joude mo puɗɗimi yiide ɗo hen kam vraiment ko hunde mawde et puis ko plaisir mawɗo kadi wonde hen part quoi sikki ala série o ko woɓɓe ñembat men kono enen en ñemboyta woɓɓe ko hesɗi gaddante ɗon yontaɓe gasande o woni DJ Dou onon gandim son meeɗa yiidem ko kanko woni DJ Dou kanko wonata ɓi Yasine e série o DJ Dou mi salminima mi juurimama mi salmini yeɓiyankoɓe Fuul TV foof ɓe mbawi wonde e jokdi widere nde o weltare e weytare e kadi sagane mbeɗɗa kam micro ma gam namdede mboɗo jawa fof so Allah lawdo haaji pulareji ma ɗe moftanamen ɗum ha e série o machallah DJ Dou no jiirɗa série o bon série o ko série jogorɗo welde ne tawno so tawi neɗɗo rokkima kaccitari wima ya fad ha joni bottari hakkille ma wona hen kadi aussi hande kala neɗɗo joueur théâtre ene andi yeroso gollal ngal waɗi e théâtre o wonɗo tawno niveau o so tawi o tawno ɗum ko 50 o montini ɗum ha 100 kadi aussi ko neɗɗo mo ganduɗa hoore ma jaajƴo neɗɗo kewɗo muñal neɗɗo mo gandanɗa hoore ma aussi liggoɗade e mum sattani ne tawno so tawi wonde omo ara omo liggoɗo e ma hewde famɗuɗo haalante gonga o ne tawno fulɓe ne kewi wiide suusa ɗofte ɓuuri yaada ha ɓoy seeɗa rutto voilà noon tigui donc holno jiirɗa arɓe série o foof bon mi yi hen certes ɓe gandanɗa hoore ma kañumen kam wona Mahamnel e Mamoudou par ce que ko yimɓe liggarinoɓe guila hanki taw hande arani kadi aussi ko ɓoyɓe yiyede aussi e aar o ɗo banggue jolfuɓe e ɗo banggue fulɓe kono kadi enen jiiɗi ɗum ne tawno ko passion mumen neyima hen mawni hen no hannirta ni henna mi yi hen noon jeese kese kono ene haasi wonko ɗaane mabɓe kamɓe ɓe ganda ko mboɗo sikki ma yero findi ɗum so Allah lawɗo jaaɓi firti ko jeyni ɗon koye leƴƴi kesi ɗi en gartiriɓe fulɓe yanoɓe en garta mais alay saago avec yeroso tout est possible tigui
ewa oɗo ko Abdou Salam ndeysan cuhlel nehiiɗo kewɗo gacce wowani écran no feewi sikki ala bandiraɓe yeɓoɓe Abdou Salam Ba. Abdou Salam mi salminima mi juurima. mi salmitima mo Dieng Sall. noon tigui Abdou Salam no jiirɗa série men Nimsa Guilli? Bon e nanalla koko jogori addude ko hesɗi ko wonano e dinguiral ngal nde tawno jahowo so taaɓima ardinata kosgal watta gongal eɗen jaggui mogo ngoɗo koko jogori ɓeydude mogiyankagal e ɗemgal Pular gommogo koko jogori ɗum nawrude yeeso. jinmi wiide tan ma wood ko mogo ngo addi ko alano kono ma wood kongo ɓeydi ko wodno. wadde wonande mbo jiitanɓe Abdou Salam on jiimomi fannuji foof kono noon e mogo e lekka hande Abdou Salam naati firti waɗi sérieux de. e minen l'heure est grave komin baydaji tan mais ayi so yimɓe goni e hunde jiiɓe gonani hen ne gara hen noɓe goniri ni e koɓe goni ko tawata kono moƴƴini yooɗi so min nananna hen ko soofi ko nefni walla ko boni tan baɗon am foof dogat kono bon min jii ko wonɓe hen ɓe ko moƴƴuɓe ko finɓe ko yontaɓe ko yiɗɓe koye muɗumen hen goto fof no weeli farnorade fuɗɗorade yeero eɓe gollotto donc min mbi holko taki minen nene haade minen min mbaɗat servir tan ko ɗemgal ngal holko taki min mbawa arde kadi ɗo min eto ɗo wadde servir ɗemgal ngal saabu neɗɗo kala ko gonɗa e dow mum dañat daroɓe mo toon kono won wonɓe to ena daara woɓɓe daranima sa wawi wonde ɗo gona ɗo ina wayno an may ɓuur waw wadde servir ɗemgal ma e fannu kala mo kettuɗa ɗum addi min hen e andude aussi goto foof ene foti wawde ara adda ko wawi ko wawa ko jangga beela ko yimɓeɓe kulata ko e ko dogata ko e gaccam gaccu gongu e meɗen wawa iwde vraiment ɗum ina jeeyi ko addi min hen mais surtout aussi haydara en ganda hen ken baydaji e wonɓe ɗo foof seere men garɗen ko janggude saabu ko hunde fonde janguede. tigui som nani haala ma firti mogo ngo haydar cahan ala hen no weltin no findin na jalna na itta stress kono noon ko nafoore mere woni hen e ko nafata yeeɓiyankoɓe so jaaɓi. e aɗa andi so wiyama mogo tan wonko muggi walla wonko mogi min jaggumi kala ko neɗɗo wawi yiide e aduna so tawi o jaaɓi wodat ko janggi hen so bon e so moƴƴu noon so hunde bonde e so hunde moƴƴere kala de ƴewɗa a dañata hen ko janggoɗa taki mi wiide noon woni so tawi neɗɗo waɗi ko boni e yeeso ma a ƴewat siwit bonande nde waɗi nde holko jibinantamo wadde an a dañat ɗon windande mais sa yi baɗɗo ko moƴƴe yeeso ma a darat siwit baɗɗo moƴƴere ko heewi dañde ɗon kadi ko windande wadde pour min e nder mogo ngo jaɓɗo wattude hen haqqille mum fof ina wawi jaala no wawi beltoɗa mais no wawi pina so tawi Allahu lamɗo jaaɓi. ha hande koye série men Nimsa Guilli gonɗen o son keptinim kanko woni Baby Evans mi salminim denɗam Seydi Niang. mi salmitima mi juurima mi salmini rendo ngo foof e no mbiɗani tigui ko noon koye série Nimsa Guilli gonɗen enen foof garɗen no tadɗo ko réunion donc bandiraɓe foof calminama ɗum noon wanden mboɗo hettima noon tigui bon hol yiyandema e série Nimsa Guilli bon série Nimsa Guilli kam haali hoore mum déjà Nimsa Guilli ça veut dire que waɗi ko des regrets yimɓe jahata mbaɗa hunde ha para ganda ɗum ɗon koye erreur goni nimsita e aussi ko série mo ganduɗa ko ɓiɓɓe fulɓe fof wallata en jii kam série ji kewɗi ene doga e ɗemɗe he foof série ji mawɗi jarani ko mboɗo waɗa cité mais oɗon gandi haade mbayno leydi donc noon enenne kadi jiɗɗen vraiment ko série mo ganduɗa taw aduna o fof ne wawa darde taw kala daaro kadi ene yeeyi ɗum hoore mum ɗum noon ko leñol ngol jeeyi haɓe poti nangude série he no fewi mais quand même ko série vraiment joguiɗo ampleur mo ganduɗa neɗɗo wawa waddemo ɗum expliqué so wona ɗum yalti quoi voilà on woni Nimsa Guilli. ok holo rôle ma hen eyyi min kam no Yero wi joni ni ancien artiste aɗa andi art ene yaaji art sa nani art tan kene yaaji aɗa wonde art peinturowo gona artiste jimowo gona artiste comédien o gona artiste gamowo donc ene yaaji e min actuellement ɓuurmi abbade ko banggue production to woni liggadade artiste eɓe mais kam ha joni soɓe noddi kam hen tan mi nototo e mboɗo manqui hebde jogade noon rôle défini taw mais pour le moment garmi tan ko wadde observé hami daara heddi ko noon Yero wiyoma ar mi tawtere mi daara après kanko mawɗi o
holto mbawami juude hen hami wawa wallodirde mon e chéri noon tigi ha hande koye série men Nimsa Guilli gonɗen ma chéri no mbiyatɗa min Nenne Nenne Diallo holno rôle ma e série en fait min jota min woni complice yoro o min e makko wetta tegata dilo pour men wawa ndibude joom entreprise o wadde ka dealer bien sûr comme dealeuse machallah tigi o ko Mama Gaye onon gamti kanko ne yiide me ayawoji ɗi rôle makko e série men kanko e Yero Sow poɗodirat debbo manda noon mon jogorɗo gagnade Mama mi salmitima Oumou Dieng mi wi assalamu aleykum kadi kala to ɓi pullo woni mi salmini ɗum mi weeɗi ɗum junngo ko jogade wertade e welamma tan jeeyede e série ko série mawɗo sa wiyama Nimsa Guilli kam ça parle beaucoup de choses donc somi yiyama kadi min woni rival Yero kadi yo yimɓe pat ɗum holno foti waade par ce que ɗum ko haare mo ganduɗa mbeɗa sikkidal arbitre o ma dañ probléme yeɓoɓe ma dañ probléme hay an kalɗo yam ma dañ probléme eyyi en tant que pël nandite tan e Mama Gueye ne podire dewol yo Allah newnu tan yo Allah wallu ko heddi ko noon Fuul TV addi ko heesi ko wowi wadde mais ɗum kam hay goto oto sifte oto haaltinen yo neɗɗo fof kam yo jooɗo waɗa cliquer comme on dit a faami waɗa abonné waɗa partagé waɗa aimé eyyi e Fuul TV mi weltanimama tigi o debbo pul woni Fatou kañum woni yummum Soucha e film o bandam mi salmitimama mi juurimama mi ñaguinimama Allah moƴƴere eɗen mbiya tan yen pat ko hesɗi ko watno watti tan eɗen gandi to rewata ɗon rewata taloɓe bandiraɓe hoto yoɓe calo tan haltanede yoɓe mbat abonné ɓe bara branché e Fuul TV inchallah maɓe jii ko hesɗi pour so Allah jaaɓi machallah tigi o debbo pul jontaɗo machallah no waɗan mon jimɗi belɗi machallah nene série men o woni e série o yummum Safaray e Mamoudou Kébé Nafi Gawlo mi salmitimama Oumou Dieng Oumou Sambil Dieng mi salmini dendagal wiyo mbimi e wimami mi juurima min gardini neydi min batti hen neydi wonko arata alhamdoulillahi rabbil alamin wonko jiyannoɗen wonken meeɗani yiide wonken meeɗa miijade ni est ce que ɗum ne woode men teno woodi nan ara joni waddi wota hay goto jiggo e banggue goɗɗo kala ko cohluɗen nen ɗo no mbimami ni aɗa andi fuutankagal nden en darano cukalel ganden labol muɗum mbiyen o koye ɗo jeeya kono hande ɗum yarane addu ɗum ko hesɗi Puul ko meeɗani yiyede hay nokku mu Dieng tigi rigui machallah sikki ala o trio mo jiiɗon Vivi e Aminata e dariɗo sermon kamɓe jogori duppude wurgo e série o kamɓe ndendat appartement goto wadde Vivi mi salminima bandiraɓe yewoɓe série o ɓe foof no jiiruɗa série o série o wuulan ya beaucoup de surprise hamin moftani mon ko heewi machallah Aminata no jiiruɗa série o série o min mbapaɗo te komin ko hen poti wadde fof mamin ɗum hen mbaɗ hande kay série o simo yalti Sénégal fof ma contana fulɓe he surprise noon fulɓe façon Poular fof jiiton ɗo e série o ɗo waddi addi wiyede fulɓe fof ko gotum série o ma hollir ɗum moni kala ma yi hen hoore mum sikki ala on ɓooyi yiide me ayawoji goɗɗi ɗi o artiram ɗo e pulago waddi ala ko ɓuuri welde pulago mi salminima mi yiwima no mbaɗɗa jam wona no mbiyatɗa mbitemi ko Mamoudou Kébé holno rôle ma bon puisque min moom jinmi ko jontaɓe Allah waddimi komi wonta chéri Soucha inchallah wonta chéri Soucha mbabba ngappi makka ha won laaɓi gaccu bisimilla juddi jeeriyagal ma feeña merci beaucoup a jaaɓi ɗum no welami kadi pour gandi koye seeɗa e Poular sa Allah waɗa jangga hen kadi ko ɓuuri ɗum ɗo merci mi weltima kadi mbabba ngappi makka hawra d' accord joni accumi rewa e professeur Yero o jangguinami somi jangguiyami gueɗe fuɗɗo haalde toon kam en direct et d' accord min jaafimam kono en addaɗani et ça c'est notre star préféré Moussa Niang frère adoré ñamowo ñebbe mi salmini Dieng Salam salmirmama kisal Allah yo wonema Seydi Niang a wattaki présenté leñol ngol kono yiyandima e film men o
e ko noon tigi ko hunde nde ɓe ɓooyi fadde kamɓe kala ganduɗa ko waɗanoma gotol te ko banno ɗum gotol o kamɓe kala ɓe mbi yo wattu ɗum ɗiɗoɓol ala neɗɗo so waɗi gotol hunde lawol gotol tan wawi wattu ɗum laabi ɗiɗi saabu Pulaar wi ko waɗi watti waɗi koko wawno donc on wawi ko waɗata o yoɓe pat noon ganduɗa ko ɓuuri ɗum mawnude eko waɗano adana ko quoi. holko mbita e luutaɗo film o? eyyi ko yidde wiide ganduɗa ko ɓe ɓuuri ganduɗa ko 500 000 ɓe ɓuuri 1 million kamɓe foof yo mbad abonné ganduɗa ko watte ko vraiment eɗen jiiɗi ko maximum de partage possible ganduɗa ko leñol ngol diw wone étape wona yetto wone étape uji quoi ko kanko wurnuno leñol ngol wone gueɗe wadde leñol ngol yo wurnen wona gueɗe Fuul TV wona première chaîne mo ganduɗa heɓde 1 million d' abonné quoi. ɗe ɓoɗɗat seɓe jiiɗi wadde abonné Fuul TV. voilà a ɓoɗat mbaɗa activé cloche o taw ganduɗa wiyata Oumou Dieng partage am walla goɗɗo partage am sa waɗi activé cloche o tan kala ko naati Fuul TV ma heɓ ko inchallah rabbi. ma wul ma wel ma yette ha noon tigui wadde sikki ala enen gandi série Nimsa Guilli on mbiyam on gaddanam jaɓɓal kes machallah e ko hesɗi Puul kono noon en kaɗani ɗon kalka min woni inconnu. joni min namdanma an no jiiruɗa série o e holko woni rôle ma e nder série o? min woni inconnu min yaltinanan mon kalko suuɗi e série o kadi yero série o gadduɗen ko wiite koye mogiyankoɓe e ko illi ko fawa koye men te ala e mogiyankoɓe men kolli rewɓe ɓe gonat ko banggue rewɓe ɓe gonat ko banggue haydar cahan e saytagal ala e série o ko série bol ko responsable ummiɓe gam yidde liggeyade e yoltude leñol mabɓe fulle fayida umminiɓe ɗum saabi haydar on lotitaki. haydar on lotitaki on woni Oumou Dieng o wonata debbo yaro noon e nder série o. jool e dabbo. couple o yaadi walla yaadani?